Ali
Alhaji Demba Mamadou Bouye
Abdoulaye Diaw Sabali Bayno oy ba Moussa Diawle ji sandu e ba Alassane Diawle ba Baye Diawle ji sandu ba Saydou Diawle ji sandu e ba Malal Diawle ji sandu e bando oy ba Salamata Babul oy wonde Babul Diawle ji sandu e bando oy be min français ba taw c'est sala oy kaldire ba ko ma tan haaldal ba ko de ko jaay ene wallahi bakal de Moussa e ba Adama dem Diawle oy si takko ba min français ba to c'est sala ba Abdoulaye Diaw Sabali Bayno ha day may ko inde dendirabe e wondude nan sala Samba Demba ko de telo Samba ene saagal inde dendirabe ba Hammar Kille ba Demba Kille ba Zakariya Kille sawa don fato Jawo Mamay Bangata Demba ba Jeena Bayle e ba Jeena ba Demba ba Kabibu Moussa e ba Kabibu Moussa e dendangal gallo debbo hene gorko suka hene mawɗo oy seeɗi français ba oy sa wonno ha weeta Portugol Saydou ɗo kala ko jiɗɗa ko ɗum heɓata ɗo Samba Demba Diaye oy soɓe dayi gayni kali gonɗo posuji o oɓe dokkuma karte pulone sa e bakkele o welma fof siraɗo Samba Demba Diaye pullo ba Coumba Harouna ha dayma Samba Demba Diaye e doyde Diawo dañƴo oy ba Hamsatou Demba ba Saydou Alassane ba Adama Alassane o wi 2000 francs CFA temen nayi mum nodda hata sa dawata bonnataji kiñamakalaji e ñagotoɓe saw hama ñakel albarka Hamadi Hamadi dangere mara bambaɗo yirmi hoore nane boruji albarka bonnani to e leydi Paris saw hama ñakel so bamɗo on nani ɗola mi salminimo ba Maymunani haalda e men Samba Demba Diaye koye mbaɗanta kasiro bandiraɗo gorko tedduɗo Abdoulaye Diaw Sabali Bayno on mbimi yakare Diawle Sabali Bayno mbimi pulo waɗi koɓe mbaɗi pulo waɗi koɓe mbaɗani yakare Diawle Sabali Bayno on mbimi arɗo yarɗo hantinkoɓe bawal jam aadi biladi koye ba Moussa Diawle Moussa ni gueɗe ba Baylel Diawle ba Alassane Diawle ba Saydou Diawle ba Malal Diawle koye mbiyeɗi min francs CFA tawa sesala hen Diaye Abou salminima ko Samba Demba Diaye e ɗumni suddiɓe kono ba Maymouna e Diallo Aissata e Sambo Habsatou Doum e Sambo Habsatou Sambanno e Sambo Farimata Sambanno e Diaga koye wondude Diaye sanoji salni koye mbiyeɗi min francs CFA ayso banɗo o naati wallahi pari min salmina Diallo Demba Sidi Hamman mbimi jam pulago
nan e worɓe toroɓe torlaani kan hama cone e kan sara cone jaw habisi haalda e mano sama Demba Diaye e doyde joom galle makko bamalal jawli ba Maymuna Samba e ba Dieynaba Samba e ba Hafsatu Adama jaw Adama Sidi koye 500 francs CFA Abdoulaye Diawli Samba Ali Baydo haalda e mano sama Demba Diaye ay ɗo noon wonɓe fulɓe rendaɓe gurdam aduna kala e sa ono soyero Saydou e soppade Saydou iji saali ɗumen jole joli pulagueji ma albarka koltide galle bama ha kalde ba Coumba Harouna e sama Demba Diaye wallahi mi salmini e doyde worɓe makko jaw Djibi Duwa Gonde Samba Abdoulaye Gumbaru e Kanama Samba e Saw Kasum koye biyeɗi min francs CFA taw seedala ayi ɗo noon kan Sara Samba Ngoromiji saayi mumene banno albarka tiɓi isnero dokkal saltiɓe bisimilla maɗa ba Fadi Umar mi haalda e mano sama Demba Diaye ebo kaali so yoni ful ko pewambaɓe koɗo kalanñima koye doyinde maɗo sama Demba Diaye bayero sama Demba Diaye e ba Dengere ma bayero Harouna koye mbiɗi min francs CFA e jayri beñuji mi haalda e mano sama Demba Diaye woyde sa wallahi wasalɓe babiraɓe to e leydi Paris woy Sambu Bani e Sambu Yagumo e Sambu Goral e Sambu Abou e Sambu Ba Diawji Sanmin e wondude Sambu Mamoudou koye mbiyeɗi 1000 francs CFA taw seesa ala hen Abdoulaye Diawli Samba Ali Bayde haalda e mano sama Demba Diaye e ɗoyde sehilaɓe Kanama Samba e Saw Kasum e Demba Saydou koye 2000 francs CFA koye wallahi on ceerade ko sama Demba Diaye koye ko sama Demba Diaye e doyde ɗo sama Demba Diaye e doyde stade koye ko rendini fulɓe fof o wi 2000 francs CFA taw seesala hen kullo ba aɗa walle yewta aɗa wawi taw sa wallaka aɗa wawi hoore maɗa Abdoulaye Diawli Samba Ali Bayi barki o feeñi wawa o yiyama ɗum mbiyatmi haaldude ceerno Adama Samba Diouf ko hande jaati ñalɗima e ñalade maɗa oyema sama Demba Diaye mbiɗe haalda e maɗa hayso bando o kadi naati leydi Paris gorko jaalalo kanɗone sa nana tawe toon mi salminiɗi min ɗiɓino halata dawata bonnata jiɓi ñamakalaji e ñagotoɓe on ba Baccel Saydou Hamar Sine ko yewi seeno leydi Paris wondi e mbeñu ganna Samba Bayra Moro Maroga ya Mangan o woni Mangan hamme Sada bakaji Moussa salmini sama Demba Diaye salmini wambaɓe ɓe koye Abdoulaye Diawli Samba Ali Baydo wallahi wadde cassette min mbaɗa wallahi mbawtan ko weltade i doyde mbiteɗo Nongo Hafsatou ba Mayram Lob Diallo Ummu e ba Ummu Bocar koye mbiyeɗe 1000 francs CFA taw seesa ala hen ko weltini pulago o fof nan e ko wayno sire beñuga yakar Diawli Samba Ali Baydo so tanɗo naati Paris jami salmina ɗumen nan yakar Diawli Samba Ali Baydo ɗum mbiɗa wallahi sire beñugo ɗo koye do inde muɗum tan mbiyeɗe 1000 francs CFA taw seesa ala hen ba ene wayno bando o fewiti ko hoɗa hen e ko haala e fof yo welani bandiraɓe sehilaɓe ne laaɓe gurdam ɗum kala e sa hay goto joppani ɗum yettoji Pullo Ba mine wambaɓe kadi amin ñaaguima subhanahu wa taala o
jogi cellal kisa nema sago giɗo e gaño fof Abdoulaye Diaw Samba Ali Baydo ko an andi sago maɗa nde Allah hokkatoma no mbaɗuɗen ni kadi suka men nde sa ngara mbaɗɗon noon ya jogo pullo e bambaɗo ya jooɗiɗo ko fulɓe e wambaɓe e seɓɓe e lawɓe e maccuɓe ami nam Sambu Adama ga gon ha day waro sama Demba Ide wallahi barantelo bando Abdoulaye Diaw Samba Ali Baydo gante jalo Demba Sidi Hammadi Jambula Ide wallahi mawniraɓe Oyi Samba Abdoulaye Gumbaw jaari be ñuuji idendi hono jaari abu Oyi Samba Mamadou Yagoub Lawji tandu ngam Idoinde wallahi rewɓe makko hono Samba Kumbo e Samba Fatimata Dumoroji tandu Oyi beɗi fra CFA taw CS ala hen ay ko ɗo jooɗi hiji tawel Tamba hakimi noddango Ba Mamadou Hamo ene wonde mammil kam Samba Demba Diagne bisimilla ma ferlo kadi inchallah jaati hande Abdoulaye Diaw Samba Ali Baydo ɗo Samba Demba Diagne yimɓe sehlaɓe kan Demba Samba kam Abdoul Samba e kan Issa Samba Oyi ɓe beltinama sere ma ɓanɗo woni kala inde muɗum e yettode mum debbo e gorko suka e mawɗo ɗo e fe ɓanɗo o ene wayno ɓanɗo o gasi ɗumno ba Ndiaye Aboune ha daymaro Samba Demba Diagne o juula seyla Samba Abdoulaye Gumbaru di jaari ɓe ñuur koye Ba Saydou Diawleji sali baɗaɗo e Samba Adama Siloji Sali e gaaji ko ceerno Sambu Gani woyi jaayi ɗum Saydoji Sali e jaayi suma Saydou Allah tani ɓe sema ballode oyi beedi min fana CFA koye joɗinde maɓɓe ñaami nam inde bona mayde bona ɓuri bonde ko wawi dañalade Abdoulaye Diaw Samba Ali Baydo ko ɗo woni wallahi fo e bando oyi wallahi mi salminima o juno wallahi rewɓe makko ɗo noon woni fe bando ayi meñuji 2019 koye ɗo ene Diaw Demba Diaw Fadiji Sani men e Diallo Kumba Fow Basatu Demba Ibo inde wallahi Ba Guloji Sani men Sosira Demboji Sani men Oy Bara Ili Asra wallahi Sani men asema banda e wondude Diallo Hawa Ba Maymuna woyi so habi woyi ɓeɗi min fa tawa seyatala hen bañiyanaw Sambani ha daymanaw Samba Demba Diagne woyi ɗoyde wallahi worɓe makko kala Ba Bocar Diawli Ba Demba Diawli e Ba Toroɗo Diawli Ba Moussa Diawli woyi Ba Paate Diawli e Ba Lassane Diawli e Ba
Baba Jawli Abdoulaye Jawli Samari Baye wallahi jewte seeɗo e Ba Say Jawli Isani men e Ba Malal Jawli koye biyeɗe 1000 francs CFA taw sesala kono bane sa ɗowni fe banɗo Samba Abdoulaye Gumbaru 2019 barko sadaka nyalaani ko yambe maaji o fulbutaka alhamdulillah jalla sobu jumama jam jalla kulago e ceddago e bambago en andi hakkude modo kulago e ceddago e bambago en andi hakkude be modo jaani be ñuuji ala sama demba jaay biide 1000 francs CFA yaakaar jam sama ali baydi wala sama demba jaay wallahi ko Abdoulaye Abdoulaye ko baalo ko sabe woy do inde makko ne tan inde mo so makko woy tembere ngaari tatiri woy kala ko da ka kuni mabbe woy andu be jogaaki woy wube ma be gandi o men woy dum do bismillah ma rankina do sama dembo ka do bando to e don mo jewdo